Kallaa, ko goonga. Innal insaana, neɗɗo noon, la yatghaa, ene bewa. Holko bewnata mo? An ra'a, pour, an ra'aahu, o yii hoore makko, istaghnaa, omo alɗi. O yii hoore makko omo jogii jawdi no murta. Aaya garoowo o jippii ko e Abu Jahlin. Kanko wiino noon, o dañi jawdi no murti. Inna ila rabbika, aan neɗɗanke, feewde e joome de, arruja'a woni duttogol. Ara'ayta, habaram, alladhi, on, yanha, mo ene haɗa, abdan, maccuɗo, idha salla, so tawi ene juula. Keefeero, kaɗoowo nelaaɗo Allah juulde, haalanam on saɗa anndi. A faami? O wi woni sababu o ko Abu Jahli. Omo naamndoo Qurayshiyankooɓe ɓe. O wi Muhammadu ene ƴetta tiinde mum ne irña e leydi ñande kala oɗon ndaara. Ɓe mbi aha. O wi mi woondirii Laata e Uzza. So mi yii mo waɗa ɗum, mami yaɓɓu e daande makko, mami irñu tiinde makko nde e leydi he. Waɗi ñalawma gooto o ari, o tawi nelaaɗo Allah ne juula, o tawi ne sujji. O ari pour o yaɓɓa e hoore nelaaɗo Allah. Tan ɓe tinaani haa ɓe njii omo yaara gaɗa haɗalde, omo yaara caggal. Hawa ari sara maɓɓe tan o waɗa e leydi ndeng, o ajji. Ɗo ajji ɓe mbii mi jam. An kan wone, on kan wone faade. Mbii ko woni maalaka, maalaka ko woni? Eke o, i, mawɗo amen ko woni? O wii mi faya makko. Mboɗo yiɗi yaɓɓude mo. Hakkunde men makko wayno gammbol ni. Wayno rigol. Ene waɗi jeyngol haa heewi. Njiimi kadi yimɓe waɗɓe jibibji e ndari sara makko. Kulmi noon ɗum woni ko njenndo ko. Nela sallallahu alaihi wasallam wi so ɓallino ma min, ma yimɓe fof njii maleykaaji ceerna mo tergal tergal mbeddo. O ɗeɓi reppude. Woni alladhi on yanha, mo ene wiyana haɗa abdan maccuɗo, iza salla so tawi ene juula. Ara'ayta habram in kana, so tawi kanko kaɗeteeɗo o, alal huda o laatiima koye peewal, aw amara walla kanko kaɗeteeɗo o, o yamirta bittaqwa ko kulul Allah. Ara'ayta haalanam in kazzaba, so tawi oɗo kuɗaaɗo fenni nelaaɗo Allah, wata walla o runkitiima, masalan limanaagu, alam ya'lam mbele kanko biyowo ne haɗa nelaaɗo Allah juulde o, mbele o annda bi anna Allah wonde Allah yaraani yiya? O annda. Kalla. Gufto kan. La in lam yantahi so woppaani ko waɗata ko. Allah wi la nasfa'an. Ma min ndaas mo, min ndaasira mo bin nasiyati cinsin. Fewde jeyngol. Nasiyatin cinsinol, kadibatin pengol, khadi'atin goofgol Allah. La nasfa'an bin nasiyati. Nasiyatin kadibatin khadi'a. Saho. Abu Jahl de hoyi. Falyadu. Yo noddu naadiyahu batu makko. Anndi ko nde Nela sallallahu alaihi wasallam wi mo, sa woppaani hadde mi juulde, ma cekke joge. O wi aɗa anndi kay min, o wi, o heɓɓiti, o wi Nelaaɗo Allah, aɗa anndi ngoo ɗoo wuro ɓurɗo mi heewde dental alaa ɗo. So mi welaama mi adda ɗo pucci daɓɓi leeɓre e worɓe ɓe ngalaa bahe, keewa caango ngo fof. Allah wi falyadu naadiyahu, yo noddu, yo noddu fedde makko. So noddi, sanad'u zabaniyata, minen ma min noddi ɗiɗo maleykaaji. Nelaaɗo wi so noddino batu makko, ma maleykaaji njaggu mo, ceerna mo, yimɓe fof ne ndaara, maleykaaji zabbaniyankooji ɗi. Kalla, gufto ka la tuɗi'hu, hoto ɗofto mo. Jokku ko njuulannoɗaa. Allah wi wasjud, juul, wonande Allah, waqtarib, Allah, ɗofto Allah. Binndol boɗewol, binndagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati. Ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗaa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗaa, tawa aldaa hay caɗeele goote.